iyo Muhammad ay wajo ko ɗo wirtuno kam ñande ko ɗo o wirtinoma ana susarir ken padana boye seeɗa wasata o wirto ɗo hen o kay hande mi sikani sen arɗo ni sa jama yiɗima arade jehen geej sowona saɗo ay fattimi huɓɓoya ora mo jehen iya huɓɓoy ɗum kay darala hen mami fati ɗo ha garta faami ewo joni de en jettiɗo dillana ɗiwi en jagueji non poro hande walani poɗen wiyata o to banggue kan heewi dille to ɗo o an samboga aɗa heewi dillete payen to payen ka sigilam uppo haala jeen tan hande gueƴo kam wondo yawde manna keskiliya hammude yi ɗum en boram dar ibbuni koroke so ɓollo samboga o suggulay ɗi rokiña heɓati mata ɗi ko ɗo tan goni ne jirlo meɗi memata hay goto wona roken koɗe nen to mawɗo to jiiɗa e gonno sara men o ono kam mi najata malla ko hollum i bacca mo joɗinomo joñon to woni hammadi yiyama yimmuɗomi ka arkoten bandiraɓe on ñaaga onon yeɓoɓe chaine Belko Pular wade ndagal TikTok ala fof mo paltiɗen hen kala jabɗo oɗo vidéo naata to chaine men YouTube to mbaɗa toon abonné chaine men adano YouTube waɗi ɗum désactivé mais joni en gudditi chaine kesso mbaɗi abonné on jarama no fewi